Assalamu alaikum heɗitoɓe tedduɓe, barka men e fottuki nder taskaram kubaruji sakiraɓe radio Kano. Hande jumɓare 14 abre lewru go'aɓuru hitande ujine 2022 foti e 11 abre lewru sappordu rajibi hitande ujinere temedde 443. On jaɓɓama sanne nder kubaruji men hande jangano on ɗi Nase Yusuf Usman. Puɗɗiren e diwal Zamfara. Hukuma rentoɓe to diwal Zamfara andini nanguki yimɓe nayo tumiraɓe e nyamuki e ma sippuki kusel ɓiɓɓe adama en, hunde nde andaka nder tayre woylare Nigeria. Komisinajo taadiɓe police mo diwal ngal CP Ayuba Elkana kanko andini ka jayndiyankoɓe Kenya alhamisa ɓawo nde polisaɓe nangi tumeteɓe ɓen sarde ɓe kippi bo ɓe tawriɓe e wuskire ɓiɗɗo taƴanaɗo terɗe goɗɗe. CPL kana ɓeydi laɓɓinki dow gila asawere salinde sukaɓe ɗiɗo tuma e hawtuki e woɓɓe saaro en nder guyka ɓiɗɗo on. O wi warki joni polisaɓe e ɗaɓɓita memba en luttuɓe ɓe dental tumetegal e nyamuki terɗe ɓiɓɓe adama en. Non ma komisinajo on famtini dow nde ɗiɗi mawɗo dental ngal e yerɓana tato nder nangaɓe ceede naira 1,900. Horejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari Kenya alhamisa mettini sanne dow mbar hoore hakkunde leƴƴi nder hukuma pamaraka Basa nder diwal Plateau. Ballo mako dow fiji jayndiyanke Garba Shehu kanko andinika to horejo leydi on ƴowniti dow leƴƴi Irigwe e fulɓe tabbitina naral gaɗanogal dow jonde jam bano jo'ina gila arande. Muhammadu Buhari holli suno mum dow mbaraɓe nder hippande nden. Nder andinore nden horejo leydi on foɗi hakkilo lutoɓe didaɗi nden jaha joɓito o wi hukuma yerdantako ɓe non. Nyalde salasa salinde kaɓe ukki hakkunde leñol Irigwe e fulɓe to gurel Anca nder hukuma pamaraka Basa nder diwal Pilato foɗi mayde yimɓe 18 non ma foɗi egguki yimɓe ɗuɗɓe sanne. Joni bo kalen ka siyasa. Wakkere gomnajo diwal Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje jalitama to hitordu towndu to Abuja lamorde leydi Nigeria ɓawo nde ɓe gulloyi to hitordu ndun dow ndu darna kiita kandu wanno dokkuka wakkere Senator Ibrahim Shekaraw mo G7 jalorgal nder cuɓi jam'iya APC caliɗi. Wakkere gomnajo Kano on wulloyi amma hitordu tabbitini ka jalorgal wakkere wullande nden. Hitordu ndun le ardangal Hamza Muazu salikerartaki kiita ka wulliɓe ɓen tefi ndularto sabu ɓe laɓɓini dow wakkere gomnajo on wala bawɗe wullaki kin nde laati o wulloyakeno to wondu hitordu dow haala bamaka. Hitordu ndun fuɗɗiti tabbitinki jalorgal wakkere Senator Shekaraw nde Amadou Haruna Zago ardi nden ndu holli cuɓiɗi jam'iya kan waɗi to hukumaji pamari kanji kokki wakkere maɓɓe nden bawɗe ɓe cuɓa ardotoɓe jam'iya kan to darnde diwal. Joni bo pa en yeeso e haaluki ka ndemri. Komitiru tabbitinki sembiɗinki awre nder leydi Nigeria ndu National Varieties Release Committee NVRC wurtini awdi sembiɗinandi ngam townuki kuuɗe demitirle nder leydi Nigeria. Horejo NVRC Oluda So Owoyemi kanko andinika nder moɓorde 48 nde komitiru ndun waɗi to Abuja lamorde leydi Nigeria nyalde alarba salinde bano jaynde Premium Times laɓɓini. Mr. Awoyemi ɓeydi famtinki dow awdi ndin yerɓama to hukuma ardani ka wiɗitaki tabbitina awdi ema dente lumoɓe to awdi ndin yerdana hutinireki. Nder awdi sembiɗinandi hawti e marori e mbayi e masardi ko woɓɓe mbi'ata butali ema alkamari. Taskaram kesa wanginama ngam hoynuki cukle ceede hakkunde leyɗe Africa inniraka Pan African Payment Settlement System walla PAPSS bo ka fuɗɗi hutinireki. Taskara kan kasa gordu Africa ndu Afrexim Bank yerdani dow cukle ceede e hoyirma ema lumaku na e kombol wiyete AFCFTA cincaka ngam hoynuki cukle ceede hakkunde leyɗe Africa nder lumaku maje. Taskara kanni hokkay Africa ɓe bawɗe naftiraki ceede leydi mum soda e sorita to leydi tana mum nder leyɗe Africa ɗen. Ka kanni ka tabbitina yerduye fiji lumaku na e kombol hakkunde leyɗe Africa ɗen nden bo na e saɗirma. Gomnati leydi Saudiya fewni ka haɗuki kuuɗe dewal umra sabu sakaki nyawu corona to leydi ndin. Nder cimtol gila hukuma suklani ka fiji kuuɗe hijju to leydi ndin wanginani ka jaynde Haramin Sharifain dow wala anniya haɗuki kuuɗe umra ema hijju amma ɓe sarwi yalɗiroɓe dewal ngal tokka didaɗi faddaki nyawu corona wu.
balɗe caaliɗe hukuma hakkilanta julirɗe hare mayni wurtini didaɗi wo'itaki sarde julde ema goɗɗe dewe to julirɗe ɗen ɓawo so owaki nyawu corona sakoto ngungu omicron. Gomnati leydi Saudiya ni haɗi hoɓɓe gila goɗɗe leyɗe yirlaki leydi ndin sabu dewal umra e ngal hijju nder hitande 2020 nden bo ɗum ɗusti ɗuɗgal leydiyankoɓe yalɗiroɓe dewal umra e ngal hijju ngun sabu sakaki nyawu corona wu. Joni bo timminiren e ka pijirle coftal ɓalli. nder pijirle kofiru leyɗe Afrika ɗe hitande 2022 to leydi Kamaru wattan pijirle ɗe hande fijirde hakkunde Morocco e Comoros. Leydi Morocco jalake leydi Comoros e ɗiɗi. Fijirde hakkunde leydi Malawi e leydi Zimbabwe, Malawi nyami ɗiɗi, Zimbabwe nyami go'o. Non fijirde hakkunde leydi Senegal e leydi Guinea ɓe ummake wala nyamuɗo bandum. Pijirle jango so geno hewtini en leydi Nigeria fijay e leydi Sudan ba jamdi 5 kikiɗe waktu Nigeria, non ma jamdi 7 waktu Nigeria leydi Guinea Bissau fijay e leydi Egypt. Allah hewtini en gam gi en no ɓe ummori. Kerol kubaruji men ɗi hande jumɓare nyalde altine to Allah jaɓi min co'oyto e goɗɗi. On gettama sanne e heɗitaki. On mbaway tokkon jajayɗe amin ɗe Facebook e Telegram e Twitter e ma Instagram @sakiraɓe media. Non ma on mbaway bindanon min dow email sakiraɓemedia@gmail.com. dow darde hudiɗiraɓe am Surajo Ibrahim Tete e Hamidou Mouhammad Jaɓɓule wallutuɓe am nder taskitaki hande. Min janganɗo on kubaruji ɗin Nase Yusuf Usman wi'ata on jarama siwte jam.